yewtare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni tokko ɓillo daabiya kon waktu yoni ha to gudduɗi ndeɓɓe e nder galle abdoullah maliki e ko taari ɗum kala kon waktu yoni ha to ɓoki jawe e nder galle lamine ba guiɗo pulara ene jiya e gardidi kabruji men to leydi sénégal caggal khalifa général mo mouride nde rokkiri yamirore bay faaloji taweteɓe wuuro ha witego touba nde tamboto nden ka e kisal jamma hanki o patrouille bay faaloji yanodiri koye ɓen yeeyoɓe huuɗo bon koko bay faal goto wasen fittanum gam a kural pelluɗo on goto e yeeyoɓe wonande koɗona huuɗo bon koko to leydi mauritanie police gendi leydi ndi ha tente noksoɗe kolliti ɓe nangui bandiji 12 ɓe tawi mabɓe objet ji kewɗi taw ko gujjaɗi ɗin bandiji awoɓe guila e magasin uji ha e auto ji e nder galleji yimɓe kala kono ma en kettoye kabruji men musidɗo men alhassane oumar mbothia to leydi mali armée leydi ndi lawɗi ni fiyande nde waɗi hecci hanki toon to kiidala nden fiyande taw koye dogono jeeyi sababu ha ken tolno yimɓe jeegomo mbasi hen pittali men kono hollitama ɓuuri hewde ko jambour hen ne waɗi hen sukaɓe ɗiɗo to leydi guine konakiri porcé moussa dadis camara ko fate wargoji 2009 fonno latade ko hanki o kono dirtinama ha sappo e tati nduɗo hen lewru taw jeeyi oɗon sababu ko caɗele bannoɗe e nder leydi ndi ñande aset jawtuɗo ɓen ɓoccitinoɓe to kasomo konakiri kabruji men mana en ha to burkina faso niger côte d'ivoire ghana ma en jaaha to algérie kame libi ha ton joolam jaɓeri musidɓe tedduɓe woto gonɗe joni jañoɗen aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno djiby sy wi ko firtata aadi hakkude mum e hettiyankoɓe radio weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa ceerno djiby sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ceerno djiby sy ko jaadiɗo ɓalawal danawal kala ceerno djiby sy ko labdo reedu malaɗo wune cafro rafiji kewɗi ɗi jiida cirol ceerno djiby sy allah lelluɗo ɗum gandal e hattani yaltini dendagal mborosaji kewɗi gonoji nder reedu neɗɗo tawa reedu mum seekaka ko leɗɗo o rakkanma so tawi a waɗino wirumani foof yalta ha laaɓa ha jiira guite maɗa ceerno djiby sy ne jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto so tawi a hutorima ɗum fodde sappo e tati rafini yaltayma ha laaɓa fannu goɗɗo ko sappo e jeenayi rafini yaltayma ha laaɓa fannu tataɓo waddete koye gawri samme walla gawri suuna so tawi a waɗino wirumani rafiji kewɗi sanne ma jaltuma ha jiira guite maɗa ceerno djiby sy ne yawrani rewɓe ronkuɓe sowade rewɓe dartoraɓe e rewɓe sattoraɓe dewle kala ceerno djiby sy ne safra dendagal rafiji gorago kala e on fannu kadi omo jogui muuɗo hirda ceerno djiby sy so yenanama ka miskino a safruma ha mbiya wen kawa hay mbuɗa yoɓani so wona gondude rafiji ɗiɗi mo seydineji bahliti hoore mum ha haɓɓa walla on janowo borogal ceerno djiby sy ko laaɓaɗo listihar ko bawɗo listihar sa hannimo indema inde nene ma o haala ko wone ɓerde ma ha cikka ko hen hoɗi wonande waɗanteɓe listihar tawateɓe nder leydi sénégal e dendagal leyɗele ñamoje franc CFA ko temmedde nayyi CFA so tawi ko wonɓe leydi Mauritanie ko ujunere uguya ceerno djiby sy ne jogui numéro weva ko numéro orange money ko numéro makko kadi appel nder leydi sénégal mbatta ko 00 221 78 128 35 98 so tawi noon ko yiɗɗo yewtude makko to banggue WhatsApp numéro makko ko 00 222 47 22 80 84 ceerno djiby sy ne andina dendagal kilineɓe muma base makko tawateɗo to Nouakchott golla hano hannirta ni ene tawi ɗon miñi kono wiye ceerno Alassane Sy numéro mum téléphone ko 32 62 04 99 ceerno djiby sy ne andina dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha tawate koto Agname Siwla galle makko ne tawe Dande Goudron waɗɗade direction weef mawɗo mo Agname Siwla
dendagal otoji paari Dakar ko damal galle makko wirtoto ummide Dakar ne pay Fouta kadi ko damal galle makko wirtoto ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum omo addi leɗɗe kese pula hen leɗɗe so tawi a wutorima ɗum wonduɓe seero a settare seero ha laaɓa itta jonkoto ñonkoto gonɗo e reedu maɗa ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe kadi a jubbat hen seeɗa mbadda e ata e dendagal mborosaji RFI ji cabotoɗi ɗum faiblesse sexuelle foof ene itta ɗum ha laaɓa ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu malaɗo woni e mbadden dando faade makko an neɗɗo jambittowo ɓandu musoru ɓandu wuloru ɓandu jaadoru neɗɗo tuƴiɗo mo ƴiƴam dogata e ɓandu muma joguiɗo AVC jogui cardiaque jokkodire gorel te joni joni mbiya alhamdulillah gorel te ko haako moƴƴo iwru ko to koridinoro ari ko wallude e safrude ha moñi kala yiito hen hoore muɗuma a neɗɗo toƴiɗo yahata juma yahata jama ɓandu musoru koyɗe musoje keeceji musoje joguiɗo AVC jogui cardiaque yogay ñabbuji goɗɗi kala sa jokkodire gorel te joni joni jiitoɗa hen hoore maɗa gorel te ko haako moƴƴo iwru ko to koridinoro ala rewam ala effet a yittat ko jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa sa yiɗi jokkodirde e gorel te jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelte.com ma janggan hoore maɗa kala ko gorel te safrata kala so tawi ko tongoɗe gorel te jiɗɗa hebde gonɗa koto leydi Mali Bamako jokkodirta koye Amadou Tidiane Keneme o tawete koto Badala Bogo mbatta ko 00 223 78 11 09 39 walla so tawi gonɗa koto ñorodi Sahela jokkodirta koye Dawouda Sare mbatta ko 00 223 72 68 11 54 so tawi gonɗa koto Dakar to an jokkodirta koye Baba Seka mbatta ko 77 882 71 02 so tawi noon gonɗa koto Zambi jokkodirta koye Abdoussalam Ba to Kittoya mbatta ko 00 260 07 62 00 93 83 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda mbatta ko 06 50 99 64 43 so tawi koto États-Unis d'Amérique gonɗa jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 musidɓe tedduɓe gorel te ko safara ɓolo tan woni muɗuma kettude kaburuji mon e demgal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle mon musidɓe tedduɓe jaslari jeetati jolal hitande ujune ɗiɗi e nogase tati yonti kumpital mene ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sar mon dulumaji to karallagal ko musidɗo mon Seydou Abouba muluk Seyba Gorgola jayde mon Weltare TV ene andina mon yewtere mon buuɗal yurmede carika e nder windere nde kala jokli ɗi kala yewtere tarihaji mon annabaɓe ko hande alarba o timmi on Isa annabi Yusufa hakkude Sar Abdoullahi Sar kamne wonde ceerno Khali Abdoullahi Sy kono kadi so haaji jomiraɗo hakkude alarba o walla min alkamiso e aljuma o maɓe garan mon ko fate banggue diine l'islam kono kadi ene gasa maɓe mbawa foftade kene timma yontere caggal noon ɓe gartana mon e annabi mon goɗɗo mo oɗon mbawa famde tariha muɗum no lelori taw kanne wonda e konguɗi ɓasuji wasiya taw kadi ko yaaduɗi e jamanu no feewi gartatena koko fate majjere oɗo henna suka debbo giwnoɗo toon to cuuɗi meɗen jaaba liduɓe arnoɗo nottade rendez-vous mum to Dakar taw kadi ko toon to Diamniadio o jippino galle Amadou Ly kanko noon ko hanki wonno rendez-vous makko kono majjiti kene wona joni
balɗe joyi o yiyaka omo yiile noon toon to jamñaƴo hay Dakar e ko taari jamñaƴo kala kanko on suka debbo nottortoɗo inde Asiyatu Dieng mo duuɓi mum woni 37 mo ganduɗa iwi koto jaaballiduɓe arno safrade ko toon to jamñaƴo ne tawe e takko Dakar kono kadi balɗe joyi ha ɗo o yiyaka tawo nene makko noon wiyete ko Aminata Mamadou Awo so tawi noon ko bammakko ko Ousmane Abdoulaye Dieng kala noon bawɗo yiidemo yo jokkodire ndeɗo hen tonggode 77 778 04 81 notrement ko Biram Ly walla mbiya Mamadou Ly guiɗo Allah lahtuɗo oɗo hen gonɗo yiilede ɗiɗo henna dumunaji kala jamma ñalawma enɗam makko ngala ñaami ni yari jiɗi tan ko yiitudemo ɗum noon yo Allah hollita hoorejo leydi Sénégal hono président Macky Sall tawama hanki ñalawma mawninde armée gendi leydi Sénégal ɗum noon waɗi koto kamo Jali Dioba hakkude makko e koninkoɓe gendi leydi ndi kono kadi nder discours mawdo leydi Sénégal o waɗi discours mbaynigu e yeeso ɓen koninkoɓe gendi leydi ndi wo holliti hande o mboɗo dari yeeso mono ngam teskade golle mon mantiniɗe payodinde e nder gendi leydi Sénégal kono kadi o waɗi ɓe to golle makko gila tan 2012 ha yettiɗo hen fodde fartange mo rokki armée leydi Sénégal gila kay to gueɗe ɓamtare mum kaɓirɗe mum sembe mum haqilantagal mum heblo mum ngarɗugo mum kono ne kadi ɓen koninkoɓe leydi ndi jambareɓe suusɓe sasɓe tabitɓe ɓe kulani nangue kulani ɓuɓol kulani luggeɗe ndiyam kulani ɗo ɓuuri kay luggidde wolde kala ene dari jamma ñalawma gam tambade nden kay kisal gendi leydi Sénégal ha ganduɗa Sénégal woni e nden kay kisal kala ɗo jaaɗa sa yimɓe ɗen dentina mbaɗa ko beela kala ko jaam tan saabu leydi ndi ko renadi omo wasiyo kadi nde ɗum jokkata e nder gendi leydi ndi o holliti noon oɗo saaha hitande fande so jomiraɗo haaji lamɗo goɗɗo jogoɗɗo lomtade mum ma daro yeeso mabɓe kono kadi omo ɗamini gueɗeɗe kala ma jokku e dow mbadi peewala kame weltare e wellittare tokkan Jali Dioba kanko mawɗo leydi ndi Sénégal hanki o waɗi message wasiya luggono feewi faade élevaɓe officier ji de la promotion yaltuɓe école colonel Alhaji Mamadou Touré gam wasiyadeɓe koɓe jangi ko yoɓe ɗofta ɗum ɓe gona koninkoɓe taw kadi ko ɓurɓe jogade sembe e fayidagal fawiɓe e dow peewala kame lawol kanko maw leydi ndi wo arti e wasiyadeɓe kono kadi ɓeydude ɓeto golle e budget ji wonande koninkoɓe gendi leydi ndi Sénégal Madina Baye woni toon ko sunare ɗum ko hanki yaltude aduna ɓi Cheikh Ibrahima Niass woni biyetenoɗo Mouhamadou Aqibou Cheikh Ibrahima Niass jaranoɗo duuɓi 78 yalti aduna hanki toon to hôpital Cheikh Ibrahima Niass to Kaolack kanko noon woni kay tatawo jogotoɗo wontoyde khalifa e ɓiɓɓe Cheikhal Maulana Cheikh Ibrahima Niass jayde Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe nonne kadi fedde heɓlo sukaɓe Afrique garde gol ceerno Habous Diallo e président surmene SAS woni docteur Abdourahmane Ka aɓe nelda duwaw dendagal galle Baye Niass to Madina Baye kala ha tenti noon Cheikh Mouhamadoul Mahi Niass tawitonoɗo to leydi Mauritanie nelda duwaw dendagal ɓesgo kala kanko on khalifa jaltuɗo aduna nde jomiraɗo ɓeydata yurmede ɓe makko kankoye dendagal maaɓe julɓe kala seena mo leydi Sénégal ha hande ne waɗa yagara Ayib Dafa on noon ko mandataire Ousmane Sonko mo ganduɗa nana tan yahane ƴeewoya kañumne hebde ɗerewol guele tindina jeeya koye sumgoji ɗabɓoyoɓe parrainage nde leydi ndi wonande président sénat kesso toɗɗaɗo cukka mum hanki o dañi yindirde on hande noon woni rendez-vous makko gam joɗodade président o beele ɗaminademo hebdemo yamirore wonande yo ƴettu mandataire wonande fiise mo sohli o beele ma laato walla ala ko woni yeeso ɗo e janggo ɗen gueɗe kala ma laaɓoy hen kono kadi ko jogori laaɓoyde ko cour suprême hande o joguiɓe dossier gam wullitade ɗen avocat ji l'état ɗum ko caggal tribunal mo Ziguinchor nde rokki gonga wonande Ousmane Sonko kono kadi ma artoye ngal ɗon fayidagal
wonande cour suprême mo Dakar ma yurnito ɗuma ñande 17 lewru novembre nduɗo henna ndu gonɗen keddotoɗen koye on fan walla keddoɗen koye nder leydi Sénégal cate moɓodirɗe ngam yuɓɓinde seppo mumen gon seppo noon ɓe kolliti ko seppo jamiyamo ngam erade wonande ɗen dumbaɓe dumbira dawrugol e cuuɗi dumbirɗe leydi Sénégal nde ɗaccite ko ɓuuri yawde ɗen cati noon moɓodirde fandare mabɓe ko ñande aljuma nde 10 lewru novembre ko seppude to Liberté 6 ngam hollirdeɓe kene tolno e ujunere dumbaɗo e ko fawi nana dumba nder gendi ɗi ɓen kala dumbira ko gañgañalde kam e dawrugol ko fate fitinaji baɗɗi ɗi e rango mabɓe ko ɓen yo ɗaccite ko ɓuuri yawde e yaccade dadiɓe ɓe Kolda taw kadi ko dadiɓe yaadiɓe wonɓe jimadi Lat Diop Sall pawi juuɗe mumen sagataɓe jeeyo ɓen sagataɓe jeeyo noon ene hen ɓiɗɗo guinenajo ɓe jogui ko machine ngaji e matériel uji ɗi noon pewnata ko fo biyeji kalisaji banque ɗi moƴƴani ɓen tutto aɓe jeeye ɗum kene fotta wonde 19 millions ko préji franc CFA taw ko fo biye woni ko tetta e mabɓe oɗo saaha a gonaɗo ɓe mbiyama teb ɓe goni koye loskoji luggi no fewi enseignant ji taw kadi ganduɗa ko taweteɓe to Ziguinchor taw kadi ganduɗa koto université Hassane Seka ɓe erima wonande nde uddite ɗi université ji beele ɓen janggoɓe mbawa jokkide programme 2022 2023 to Touba woni toon ko fitina mawɗo hanki o ɗum ko ɓen bay faluji wonnoɓe patrouille mumen caggal nde khalifa général o rokkiri yamirore bay faluji ɗi nde tamboto nden kay kisal wuro Touba kabo kala kene wiye Thiassiya Gala e ñonkoto kala ɗen bay faluji wonnoɓe patrouille mumen to légal Firdaus ko toon noon ɓe pelɓodiri e jon jeeyowo drogue taw ko huɗen bon koko kame cigarette ɗon noon caggal mum haala mabɓe juuti on yaltini fetel mum daaƴi kuure ɗe e bay fal goto nottortoɗo Moustapha Nianga on noon wasi fittandu mum nawama to morgue hôpital Matsalibul Fawzayni goɗɗo noon gañima nawama to hôpital e nden felɓodiri dañi kay kelle e goɓɓe e pette diwɗe ɗon caggal noon police e gendarmerie gendini notti hen nde ɓen gari noon donki serdudeɓe kamɓe ɓen sippiroɓe caggal kay kono ɓe faluji e ɓen wiyeyoɓe lacrymogène aji kewɗi wedda ɗon ha ganduɗa ɓe mbawi nanggude ken tolno e 12 oɗo saaha ene tawe e juuɗe Komba jogorɗo honkude to Dakar laamugo leydi Sénégal ɗum ko ñande 2 janvier 2024 hakkude modulo roi des arènes ñande alet jewtuɗo henno pomniɗo fiye leydi wonande Ama Baldé sokki ɗum goɓɓe ha wuuli diaw o roi arène kañum kay jogori kadi dikkodirde e on biyeteɗo Boy Niang 2 mo ganduɗa ɗum jogi latade ko 2 janvier 2024 wi noon ko makana Mbeng ɓi Gaston Mbeng taw ko promoteur holliti mawlidi Sénégal holliti hen weltare mum mawde no fewi jeheten ko ha toon to Kidira taw yen tan musidɗo men Amadou Diop di gawlo ɓalejo ko yewtidi e taweteɓe finoɓe e nder ɗiɗon fannuji taweteɗi toon gawlo ɓalejo aɗa jayde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe jokkodirde jokkere enɗam Kidira ɓe andudine ma ɗen ɗo hannde eɗen ɗo e ladde commune mo Beele eɗen gondi ɗo kadi ɓe gandanɗa ko toppitiɓe pour wurnude laddeje nde oɗen gandi laddeje ɗe hannde ɗe mbayi ni eɗen gonnono e directeur meɗen goto monsieur Ba o haalanen seeɗa ñalawma maɓɓe hannde ɗo e nder commune Beele. ñalawma o ko wawde arde e dokku he henne saabu en teskima wondeno so tooɓi ndiyam ɗam regat so ɗam regui ɗam yaaha e calli ɗam yaaha e gueji leydi ndi siɓota ko ndiyam ɗam ɗum woni ko wiyete changement climatique ndiyam ɗam noon so tawi leydi ndi siɓaki ɗam wawa ndiyam leydi ndi wawa wurnude ko ganduɗa huuɗo heew ko wawa kadi wurnude leɗɗe kewɗe ɗum waɗi ko jeyeten leɗɗe ɗe ene jaaha ñanguiri gonnodi e nder ladde hene ene yaaha ene majja donc en miijoji meɗen e dow yamirore président de la république son excellence Macky Sall ko wurtinde leydi ndi woni gasɗe ɗe jiiɗa ɗe henne beele so ɗum tooɓi ndiyam ɗam ene wawa heddade so ndiyam ɗam woni ɗo nan kam ɗum reeme hen ko adi foof haade mum
remede leɗɗe ɗum reme huuɗo sabu so yeehi ha ndungu simti eywa so tawi cumuli ɗi jeehi ha ɗi bonni ko ɗi bonnanno ko donc jawdi ndi ene heewi dañde caɗele dañde ko ndi ñaami donc remde hen huuɗo beele so tawi yeehi ha yonti jomum en gara joomen jawdi ɓe gara e parcelle aji gonɗi ɗin taw ene waɗi grillage tawa parcelle aji ɗi ene ndena jomum ene gara ene nguuba huuɗo ko nawana jawdi mabɓe ene ñammina beyɗi e baali ɗi e nayyi kortiɗi ɗi eywa ko ɗum meddi jeeya e nafoore nde kono kadi lorde hen leɗɗe ɗe ganduɗa ko wayno jaaɓe en murtoɗe en e ɓoohe en beele rewɓe ɓe e sukaɓe ɓe ene mbawa dañde hen nafoore ko heddi ko enne kadi parcelle o no sukaɓe nogas ene liggo e parcelle e ganduɗa ko guure catiɗe ɗo henne beele jeeyi ko he guure heɓe jeeya mone mabɓe fof no yooɓe 17 ujunere ene liggo hen sagata noon so dañi yoɓede 17 ujunere gam yo reen nokku muɗum ene lora hen leɗɗe ɗum ɗon ko ɗum nafoore ɗum noon sukaɓe ɓe mbawa toppitade ɗum e weddade erago kadi faade yimɓeɓe kala andindeɓe ɗum jeeyi o ko jeeyi mabɓe ko kamɓe foof donc so feewi ko kamɓe foof fewani so boni kadi ko kamɓe foof bonani eyyi ko ɗum addunomin hannde e miɗen gardi e Andover Mining ganduɗa ko kamɓe ballunomin e parcelle Sare Fadduɓe rawane en mbaɗi toon 150 hectares grillage ɗum waɗi huuɗo sarankoɓe nattini ɓe jeeyi eɓe cohlatno huuɗo jawdi mabɓe ni dañatano ɗo ñaami rawane ɓe jeeyi ha jawdi mabɓe yeehi ha huuɗo ha jawdi ndi ha huuɗo ko heddi ha ɓe batti yeyde huuɗo ko eɓe jeeya ɗum ummiɓe marsa walla ummiɓe gueɗe ɗumanina guure goɗɗe pour wawde ñamminde jawdi mabɓe aɗani ɗum ɗon ko nafoore mo dañatano huuɗo kam ene waɗa egguru hoɗuru so yeehi ha watti addanede huuɗo ha huuɗo ko watti heddade ha ene yeeya ko ɗum ɗon ko nafoore mawde saabu huuɗo ko so ñamminama jawdi ndi ndi fayat so ndi fayi nden so neɗɗo yeeyi ko nden ɗo wawata dañde ko jeygu moƴƴo mbortu kortiɗo kam mbiɗa andi aɗa wawa ɗum yeeyi ko ɗum waɗi o mbaalu kortiɗo naggue hortigue a wawa yeyde ɗum ko nafata kono so naggue gue haari mbewa ba haari eywa yimɓeɓe gandane ɗum ɗo waɗana ko remoɓe aynaɓe foof eywa saabu e dente ɗe e sukaɓe rewɓe ɓe e sukaɓe worɓe ɓe ko nafoore yimɓe foof ko noon ɗum noon seydi Ba a jarama Allah jarama ɓertare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma no mbiruɗen ni ko ngal dargal ɓe daari ɗo hannde no wiiri ni Sare Fadduɓe sa yi jehen to hanki tan to hanki welno sa yi kadi ɓe jeeyi hanki ɓe garti hannde ko fewnonoɓe kokkonoɓe hanki woni Sare Sadduɓe ɓe ɓenne daarima hen darde tinde gandanɗa hoore maɗa ha gollal ngal wawi yarude no hannirta ni ɗum noon weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma Sar Abdoulaye Sarr Allah jarama ko musidɗo ma Aboubacry Diop lellirɗo gawlo ɓaleje ɗo e wuuro meɗen nokku men Kidira hannde noon koye ladde commune Beele gonɗen Allah jarama a jarama gawlo ɓalejo golle ma jooɗi ɓeewi ha toon to commune mo Beele golle payidinde garɗuɗe gonɗe e waɗede toon jeheten koto wuuro teddugo Madina Gounassa taw yin toon musidɗo men Amadou Sambalo ɓen taw kadi ganduɗa ko yaaruɓe ndema sew sewoji fandare e yidde mabɓe kay ko darade moƴƴinde kaɗo ndema beele ko fate banggue luguimaji mbasa ngakkude jeereji wuuro teddugo Madina Gounassa cimtol Amadou Sambalo to Madina Gounassa assalamu aleykum wa rahmatullah waleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu Sar Abdoulaye Sarr mi saminima reftu kadi mi juurimama mi samnide nagal bandiraɓe hettotoɓe Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma Sar Abdoulaye Sarr kabaruji men ɗo e nder wuro teddugo Madina Gounassa Sar Abdoulaye Sarr eɗen gandi gonɗen koye ciltiɗinɗugo gonɗen wadde noon ɓen ɗo ganduɗa ko dartiriɓe e liggade e wadde ko wiyete maraissage ɓe koddiri so Allahu lamɗo jooɓe yidde mum en ceeɗu arowo ngu taw ko wiyete lijum mankata e nder wuro teddugo Madina Gounassa wuro ngo koye mawnude e yajde eɗen gandi oɗo saaha wuro teddugo Madina Gounassa Sar Abdoulaye Sarr banggue juutedi ko kiloji jeeɗiɗi banggue jaajede kiloji jeegom wadde eɗen gandi ngo wuro famɗani wadde ɓe koddiri wuro ngo koye mawnude e yajde so Allah jaaɓi ɓe daro beele lijum wasa jiggoyede ɓenguji goɗɗi adde ɗo e nder teddugo Madina Gounassa taw ko ɓesmo wuro ngo liggotode wuro ngo ɓen mbaɗi ko mini foros uji e nokkuji men en liggo ɓen ko robiñaji pooɗi ene liggoro ene jooɓa facture aji men wadde ɓe kojiri so Allahu lamɗo ɓe daro ɓe daado taw lijum mankata e nder wuro ngo so Allahu lamɗo jaaɓi wadde noon kamɓe kala ɓe ndendi ɓe mbaɗi fedde mabɓe ɓe mbaɗi golle mabɓe kala ko wiyete awdi ɓen oɗo saaha mo kalden Sar Abdoulaye Sarr mbaɗi pépiniére uji men ha timmi gam ettade fuɗɗade awdi ɗum beele ɗo wiye dabbude ɓenni taw kam
golɗe puɗɗimi yaade hano hannirti wadde noon so Abdoulaye Sarr kamɓe kala ɓe darima ɓe ballodiri ɗum ɗon mbeɗe rewa lawol kamɓe nden fedde wiyeteɓe dartiɓe jogade wiyete maraissage ene ndema lijum e sewo sewoji e nder tiɗo ngo Madina Gounass ɓe mbi noon hayso hoddirama wonko jiggoyte banggueji goƴƴi tawana kadi hen saabu teskaji sahaji e nder ceeɗu ngu ɓeyde ko jiggoyte ɓen adda ɗo sahaji en tarde addude ha wona jooɗe fodde yontere taw lijum ara e jeeriji ɗi watte ɓe jiɗi ko solle jaaɓi hikka o icca ɗum ha laaɓa ɓe puɗɗo hikka ɓe ƴeewa so woni mbarsi hankkadi ɓe ɓeyda doole beele hankkadi rewa ha wona taw koore lijum jiggoto banggueji goɗɗi fof ko ɗo heɓoto e nder diwan mo Madina Gounass Abdoulaye Sarr ɓe salminima kadi mi juurimama weltanama no feewi e beltanimi ceerno Khady Abdoulaye Sy e nder yewtere men buuɗal yurmede en tawnoma fuɗɗode nde Hamdou Lamine ha en tawtorama woftode oɗo ñalawma machallah ko weltare mawde no feewi Allah resima kono gal en reeni en wadde ko weltare mawde no feewi so Abdoulaye Sarr wadde noon bandiraɓe kala enen belti enen duwono on ɗum ɗo kadi yo Allahu suur yo Allahu ren ha mbawen kadi dokkude goɗɗum ko juɗɓe mbawa naftorade Sarr Abdoulaye Sarr eɗen ciftora musidɗen Amadou Issa Kébé yo Allah yurmomo yafoma harɗum aljanna ɓoyen sakkanadum kamɓe dono so Abdoulaye Sarr ko musidɗen Amadou Samba Lo ɗo to Madina Gounass fewde weltare TV weltare ɗuflamdudinma Sarr Abdoulaye Sarr Amadou Samba Lo to Madina Gounass wuro teddungo golle ma jooɗi peewi ɗon duwaniɗa musidɗo men Amadou Ishaqa Kébé takkusana jonɗo ɗon ɗo Madina Gounass ko on yoni ha to Bagdaji kame ngawalen mbaygu ha to Fass Gounass e ko tari ɗum kala sen giwi ɗon ɗo Madina Gounass waɗɗani leydi Gambie paren koto Gambie suudu ñawore towndu hanki udditi ɗereji taw kadi ko ñawore ganande ɗin siroji jeenoɗi e pharmacie ji leydi ndi ha ganduɗa kene tolno capanɗe jeeɗiɗo suka mbasen pittali men ɗum ko rawane wonno taw kadi ganduɗa ɗiɗon siroji ko siroji kaɓotoji mabɓo e ɗojjo kala gila tan loski hen OMS catal tambingal celɓalli windere taw kadi ɗin siroji giwi ko toon to endo nana jokki ɗon ɗo suudu ñawore towndu toon to leydi Gambie sen giwi to leydi Gambie ko to leydi Mauritanie paɗena to leydi Mauritanie police gendi leydi ndi ɓe kolliti ɓe pawi juuɗe mabɓe e sappo e ɗiɗo bandi kono woni hen heddiɓe dogui ɓen sappo e ɗiɗo nangaɓe noon ne hen jeeyaɓe nder gendi leydi Mauritanie ne hen kadi ɓe jeeyaka e nder gendi ndi kono kadi tawa mabɓe objet ji kewɗi guila e cakkaji jawe kanŋeji téléphone aji nonne kadi laaɓe jaasiji e gueɗe goɗɗe kala taw kadi ɓe gawata ɗum ɗon kala koye galleji janani walla e magasin uji walla e auto ji kono kadi koɓe wuyɓe dangereux ji taw kadi ko joguitiɓe ha tekki taw kadi ɓe tuuma e mayde sagata maynoɗo ceerno Alhassane Oumar Mbotia kabruji men gendi leydi Mauritanie assalamu aleykum wa rahmatullah. Waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sarr Abdoulaye Sarr ko tongiɗen ɗo kabaruji men e nder leydi Mauritanie e ñalawma hande o jasalade jettati lewru Jowan ujunaje ɗiɗi e nogas e tati hoorejo leydi hono Mauritanie Mohamed Cheikh El Ghazouani joɗidima e disnodirtoɓe kono ardiɓe région ngaji ɗi caggal ndeɓe kay joɗidno e jagorgal hono gueɗe nder leydi o tongi ko ɗo ɓen kadi nde tinnoto nde ballata kadi e ƴellidde jangde nde e nder dindagal hono leydi hono Mauritanie ɓe ɓamta kadi hono ndemaka ni kadi moƴƴinde kadi kono jokkodiral ɓesgu leydi Mauritanie ndi e laamu ngu jagorgal leydi Mauritanie ko yowiti e ndema wi e heeɓi kay tracteur uji ma won 37 taw ko tracteur fatude e ndema e daroɗe nduɗo lewru jolal ujunaje ɗe nogas e tati ko fayi arde kadi omo yakori tigui e tawi ko daroɗe hirande arore nde maw dañ kadi kono gueɗe payodinde ko fate kono ndema ɗum waɗi noon ɓeydude kadi ko ƴellitare ma ndema e nder leydi hono Mauritanie ndi e kuuɓal kolaɗe hono kuuɓal jagorgal ko yowiti e cellal o erima e dendagal hono ɓesgu leydi Mauritanie hani ko wona kono leydi Mauritanie nde tinnoto mbaɗa kadi jettinaji e ɓen foppotoɓe wayloɓe kono guure ɓalli mumen gam kadi e ɗiɗo rafiji kono bonɗi kadi jillotoɗi e yimɓe ɗum noon nde ɓe goppata kala ko wiyete poppanteri taw ko ɓalli hani ko bonnata kono guuri foof no didorno e mbawa kadi honɗum ne tawno o wi wonde battanɗe foof wona moƴƴe no fewi safiya min hantira ho jagorgal ko fewti e ɓesgu rendo e cukagu yillima ñalawma hanki o to duɗal ɗo sukaɓe ɓe tokosɓe kadi jangata ɗo e lamorko leydi hono Mauritanie Nouakchott
leydi Maroc e leydi Mauritanie kamɓe ɓe mbawi kono semminde kay wawde kadi taw kadi ko tinnude coopération hakkude militaire e jogui to fait sécurité taw ko Sahel hani e Maghreb o noon nguɗo battu taw kadi ko bangu ko ɓoyani ko commission hono militaire taw kadi ko mix Maroc hakkude leydi ko Maroc e Mauritanie ɗo e lamorgo ngo ɓe mbawi kadi wiide wonde taw kadi ko koye ɗen mintoreɓe ɓe garaduji towɗi no fewi wonande leyɗele kono ɗiɗɗe mbawi kono joddade mbawi kadi kono ñañade e gueɗe coopération taw kadi ko dendude ɗinde foof e gam kay wawde kay addude kadi kisal ndenka hani e wawde kadi hisnude taw kadi ko frontiére uji leyɗele kono ɗiɗɗe ko fate e ndenka hani e kisal taw kadi ko leyɗele kono ɗiɗi ɗe ɗo ko leydi hono Mauritanie wondude e l'Arabie Saoudite mbawi kono sifodirde nandol ko fate kañumenne e kisal e ndenka kadi oɗo taw kadi ko projet nodditeɗo taw kadi ko jaɓodiraɗo kadi ko nanodiraɗo e ko fate kadi e sécurité woni kisal hani e ndenka civil en taw kadi ko sifodira ko ñande kadi amde jeegom lewru July ujunaje ɗiɗi nogas e tati ɗo e nder laamu ngol hono Nouakchott e Arabie Saoudite noon nde nguɗo hono baɗɗu hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe taw ko ɓen arniɓe min taw ko jakorɗe nderderi e jaccirgol wonande leydi hono Mauritanie e leydi taw kadi ko Arabie Saoudite oɗo projet e kadi taw kadi ko nandiraɗo e wawi kadi ko sifodirede e ɗo e nder leydi hono Mauritanie sifodir ko général Kater wol Mohamed Mbarek taw ko délégué général ko fati e taw kadi ko kisal civil en e wawde kadi wadde taw kadi ko des gestion ko fati kono crise aji toon to banggue Arabie Saoudite oɗo ko on ko général Oumar Ben Saleh Al Zahray ko taw ko conseiller taw ko jaggogal kono nderderi e jaccugol mo leydi kono Arabie Saoudite ko ɓen tigui mbawi kono sifodirde ɗeɗo nawodiri hakkude leyɗele ɗiɗɗe leydi Arabie Saoudite e leydi kono Mauritanie gam tintinde kadi taw kadi ko kisal e ndenka civil en e wonande leyɗele ɗiɗi ɗe Sar Abdoulaye Sarr ko ɗum ɗo tonguɗen ko fatti kayte habaruji ɓurɗi tengde ɗo e nder leydi kono Mauritanie taw wonno koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Boti gorko mo Sandogo gam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinema fedde heblo sukaɓe Afrique weltare Ayawo TV. Alhassane Oumar Mbocca golle ma jooɗi peewi toon to gendi leydi Mauritanie sen giwi to leydi Mauritanie paɗen koto leydi Mali. To leydi Mali armée leydi ndi lawɗi ni waɗi fiyande mawde no fewi ɗum ko hanki ɓe kolliti ɗoma kamɓe wallidiɓe mabɓe woni groupe Wagner ɓe leydi Russie taweteɓe e nder leydi Mali taw kadi koye ballal drone ɗum noon ko yidde kay riwtude gonagal wonande mouvement Al-Jawad ɓe ganduɗa ko rebelle en joguitiɓe armée ji toon to wuro Kidal ɗum ko caggal nde laafaji mbulaji acciti camp mumen ɓe ndiwi ɓe jooɗi hen on frappe ji sababu hakken tolno en jeegom jambour en mbasen pittal men teskama ne waɗi hen sukkaɓe e wiide yoga e jayndeli nationaux e internationaux ji kala kono leydi Mali soit taw armée mum wadde hen communiqué ko fate ndeɗon mayde taw Mali actiɓe kolliti justice leydi Mali gila tan ummani haɓade mbuñaari nder leydi ndi kono teskede mbuñaari nan tan ɓeydo kono opérateur uji économique en yonɓe no fewi jalti leydi ndi gam jofede peɗeli ɗum jeeyi sababu waɗa saaha ko fate banggue entreprise aji kewɗi kam isinaji won hen hande o natti wade no wano ni caggal kay ɓen dogde ɗumen drayede yesso ñahore walla ni dumbede hen jeeyi sababu hande o yogay faggudu économique en yatiri caggal ha saabi yoga e gurdam ceehɗam e nder leydi ndi tobbama ko wuuri tan ko kuppiraji jeeyi sababu noon hewɓe janggoɓe guilay élevaɓe ha étudiaji duttima e lampaji pétrole walla ko wiyete sondel buusi gam huɓɓude dañde ko janguiri siftinde moon yontere yawtude dow nde jagorɗo énergie leydi ndi hollitino jeeyi sababu ɗiɗo hen kuppiraji kala ko guyka carburant wonanta iwata to eɗo fayiɗo hakkude en ɓawli kuƴum ɓen addoɓe ene daña dirtinde mawɗe no fewi ha ganduɗa kene tolno e milliard uji kewɗi woni ko laamu leydi Mali waasi hen e oɗon fannu kono kadi oɗo saaha ɓe darima hen darde timmude gam riwtude kala ko fate banggue guyka e oɗon fannu beele leydi ndi Mali ene wawa yaltinde ɓesgu leydi mumen e niɓɓere moni kala heeɓa kuɓɓam timmuɗama yontere koɓe giwi
tokka mabbe mo kiidala ɗum ko laafaji mbulaji iwnoɓe toon ñande capantate goo lewru octobre ko hande ɓe jetti walla ni ko hanki ɓe jetti toon to Gawo kono noon ɓe dañi laabi ɗiɗi yaɓɓude ko fati banggue pitti tuufaɗi waɗani hen mayɓe kono kam dañi hen barmuɓe kono ɗo saaɓe tawe tokkamaɓe mawɗo tawete to Gawo gam heɓanade yaltude leydi Mali ɗo e capantate goo lewru décembre wonande kaldigal nanodiral ngal hakkude ministre mamo loni kame laamu leydi Mali wonande laafaji mbulaji ɗi golle mabɓe gasi ha laaɓi nde ɓe jaltata leydi ndi hande o armée leydi Mali ne wawi kañuma tambade ndenka e kisala leydi muɗum sengi wi to leydi Mali paɗen koto Guinée Conakry affaire ko fate banggue nogas jeetati lewru septembre 2009 wonno koye laamu Moussa Dadis Camara kikkiɗo bonɗo kamniɗo ñirɓiniɗo ɗon ɗo lundiyankoɓe leydi ndi kala moɓodirno to stade mo 28 septembre gam wadde toon meeting mawɗo no feewi heɓanade sumgoji ɗi hollirno Moussa Dadis Camara jeyaka hen kono caggal mum wonko ɓawli ko fulɓe mbiyata ko ɓawli kala jeyaka e kosam ɗum woni ko tumano hen caggal mum fiyande bonde ummina oɗo hen stade ha ganduɗa temedere capanɗe joyi fittandu wara e nder waktu goto kewon temedere debbo viol mettuɗo hewɓe mbara gubboya taw hay goto tinani ɗum jeeyi sababu noon guila nden Moussa Dadis Camara to mba jakate yaadi mum kala goni koye kaso e kala saaha ne jahata tribunal mo désigni gam hettoyede ko fati banggue oɗon fannu kamɓe ɓen waɗaɓe e tawtoraɓe moni kala jeeyi sababu noon ñeɗa sed jewtuɗo hen commande goto wawi yaltinde ɓen dumbanoɓe mbaɗe ladde dogui Moussa Dadis Camara e tato woɗɓe walla ɗiɗo woɗɓe duttina to kaso heddi ko kolode pivi o noon ha hande suwa jaggede nden ñawore fonnode latade 6 novembre hecciyanke o toon to tribunal mo Conakry dirtinama ha 13 taw kadi dirti ɗum ko président tribunal o woni Ibrahima Sori Tunkara gam beele gueɗe ɗe kala ɓuura hewde lawol ha ɓuura latade to Côte d'Ivoire Yamoussoukro tonne kadi ko camion dimduɗo ha teddi produit patuɗo e gueɗe ndema taw ko contrebande taw kadi on produit wona moƴƴo no feewi jeeyi sababu ko chimique bonɗo woni hen so waɗama e ndema tan ɗone ɗon waɗa ko rokkiri kono ko chimique so naate ma tan dañat ko bonni ɓen tato noon jeeyɓe ɗum ɓe mbiyama teeb tawi juuɗe ɓen dadiɓe kamɓe noon ɓe nanga koye yaltirde Yamoussoukro nokku biyeteɗo Lolobo kamɓe ɓe tawi juuɗe gam loskoji ene jokki hen andede holko jeeyi oɗo hen sababu paɗen koto Burkina Faso walla keddoɗen koto leydi Côte d'Ivoire ko fate banggue coupe d'Afrique oɗo saaha haala mum woni ko haalete e nder leydi Côte d'Ivoire coupe d'Afrique 2024 13 janvier ha 1 lewru février jogori kay ɗin kippoji ɗin gendiji baɗɗi qualifié jogori kay kippodirɗe e nder genni ɗi wonande fédération football mo leydi Côte d'Ivoire ɓe kolliri wonande booɓe e guure jogorɗe fettede ɗe kay ko Abidjan Mango Yamoussoukro wonande kadi ne wonde Yamoussoukro kami Bouaké kami San Pedro ko ɗeɗe hen guure jogori kay jaɓɓade ɓen fettoɓe e statuji ɗi koɗi 6 garɗinaɗi jaaduɗe e jamanu kono kadi ñande kala ko batuji beele gueɗe ɗe kala ene ɓuura yuɓɓude Burkina Faso ɗeɗo hen balɗe kala ko teskede kala ñalawma garɗo armée leydi Burkina Faso ne teɓɓita ɓen seɓɓitiɓe fewjannoɓe jangoji jeeɗiɗi hankiɓe kolliti nokku biyeteɗo Lanfiére ne tawe nder leydi ndi tonne kadi ɓe teɓɓiti toon seɓɓitiɓe hewɓe no fewi kono ɓe tetti toon gaz uji barile pistolet ji laaɓe jasiji ene wonde téléphone aji e matériel uji kewɗi kala armée leydi Burkina Faso holliti wonta yurmo kay ɓen joguitiɓe armée ji rewɓe pittali tan ne nder guita ñande kala nandiral hakkude Ouagadougou kame Moscou ɗum ko jagorɗe ɗi jagorɗo mo leydi Burkina Faso nden kay kisal général brigade woni Kassoum Koulibaly hakkude men Serguier ɓe mbawi yewtide toɓɓe jaaƴe no fewi jokkodiral hakkude Moscou e Ouagadougou to banggue nden ka e kisal wonande leydi Burkina Faso paɗen koto leydi Niger régime militaire derguiɗɓe laamu Mohamed Bazoum ɓe jaɓani leydi Togo fawma yasimɓe ma wona
dogonowo koyɗe jaam hakkude leydi Niger kamɓe ɓen huñiɓe Niger ko wayno CEDEAO, Union africaine, Union européenne, pelle windere loni e goɗɗum kala oɗo saaha farma yasimɓe montogo ma won laatiɗo jahowo koyɗe jaam beele Niger ne daña kaldigal gila tan régime mum ƴettiti hande o fagguno mum kala en yatiri caggal gam leyɗele beeɗanoɗe junggo beele Niger wode ko dañi koko ruŋi Niger ɗum ko caggal nde kuddata Mohamed Bazoum a laati e nder leydi ndi Ghana yiɗi tawtoyde Afrique du Sud Ghana yiɗi tawtoyde Ghana yiɗi tawtoyde Kenya kame Rwanda ɗum ko caggal jonde joɗinode toon to Kigali ha ganduɗa Paul Kagame holliti itti kala kene wiye visa ɓiɗɗo Afrique najo kay jiɗɗo nadde leydi mum kono onne kadi wonande Kenya Nairobi William Ruto kañumne holliti itti kala ken wiye visa oɗo saaha mo gonen Ghana woni koye miijo mum e wiide jaagoɗo affaire étrangére gendi leydi mum oɗo saaha ɓe goni koye miijo ƴewdade beele kay kamɓene ittude kala ken wiye visa e oɗon fannu beele ɓiɓɓe Afrique naɓe mbawa tigui hejje e nder gendi leydi mabɓe ɗum woni hande ko Afrique yiɗi ñaƴirde beele ɗe gueɗe kala ɓuura yuɓɓude to Algérie paaɗen lundi yanke dawri yanke debbo biyeteɗo Amira Bourdawi kam woni ñawanaɗo e kaso duuɓi sappo kaso toon to Algérie ɗum ko caggal ko franco algérien kono kadi wo tuuma koye gueɗe dognude wonande jaydiyanke biyeteɗo Moustapha Benjami on noon ko rewni ɗum lawol lesa dogde faade toon to Tunisie fatu to France taƴanama duuɓi walla min lebbi 6 e kaso kanko dawriyanke o gam tumede juuɗe makko e moddude oɗon fannu jeeyi sababu noon laamu leydi ndi hollirde hen metti mum mawɗe no feewi o taƴanama ɗum ñalawma hanki o kanko on lundiyanke o to Libi wonande tambiɓe service migration tambiɓe service wonande immigration anti immigration clandestine ɓe mbawi jaggude quantité di jonɗi no feewi taw ko pettoje baɗaɗe sakuji ma wonoy 350 sac taw woni hen ko pettoje artisanal pewnaɗe foof noon ko yidde bonnude toon to Tobrota woni koɓe nanggui ɗum ɓe nanggaɓe noon loskoji ne jokki hen ɓe tawe e juuɗe ɓen nangguɓeɓe ɓe sengiwi paɗen koto joolam jaɓeri Israila to Gaza Israila holliti hurlima Gaza oɗo saaha Gaza woni koye juuɗe muɗum kala nden kay kisal Gaza kala kene naata kala kene yalta aɓe pawi hen jiiɗe mabɓe kala wi hoorejo jaagoɗo leydi Israila woni Netanyahu woni Benyamin Netanyahu holliti ɗum kono kadi hewɓe kolliti ya taw Israila yiɗani jooɗa toon darna toon arata e mum waɗa toon joɗɗorde mum ndin gendine gasa maji gendi Israila walla ala kono kadi kanko on hoore jaggoɗo leydi Israila o wiyani noon wi ɓattiɗomo ko wala ɗum ko noon hoorejo leydi Amérique yonnami nden jonde kono ɓe kolliti waɗiɓe ɗon ko contrôle ɓe dartotako ha gueero gasa fandare mabɓe ko derguidde Hamas e dadiɓe mum ha laaɓa ɓen gendiyankoɓe haɓantoɓe leydi mumen kono kadi Washington holliti e rima yoɓe dartin jeygue kono kadi Benyamin holliti gue jeygue dartotako so wona fandare mabɓe heeɓe hoɓɓel mo udsi toon to Yemen tumede woni caggal mabɓe ko Iran ene jokki weddade missilaji mabɓe e nder fannu drone faade toon to Israël hayso tawi ala ko waɗi gañi bonnini kono kamɓene ɓe kolliti ɗon ɗo duumi kay Israël ne fiya Palestine kamɓene koɓe mbawi ko ɓe mbaɗat hen tan Arabie Saoudite dirtini sommet battowo joyo ɓiiwo taw kadi ko sommet arabo africaine ponnoɗo latade ñande aseɗa paaduɗo hen o sappo e gonduɗo hen no lewru kono andaka ko jeeyi sababu dirtindeɓe hayso tawi woni polisarien ɓe Sahara wiya mbiyaka bienvenu e nder oɗon fannu Corée du Nord Pyongyang holliti ñande sappo e jeetati nduɗo hen no lewru ko ñalawma férié jeeyi sababu noon ko ƴewdade missile balistique taccowo hakkude keeri fi yatto woɗɗi Pyongyang gam oɗo saha holludemo ruttude teddugal armée leydi makko gam leydi makko hande o armée o ne garɗi tene darde mum ene yaara yeeso no feewi to Portugal hoorejo jagaɗo gendi leydi mum woni Anthony Costa kam acciti golle muɗum ha laaɓi ɗum ko caggal nde o tuuma ko fati e mbuñaari
kanko jeegode mo kala beele o laɓɓina nguru makko musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno kabruji garaɗen kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr kettimalaki jaam yo jaam Allah hiranena